duɗal kanŋe Afrique 12 lewru korse hitande 2024 ko musidɗo mon Diaw Oumar Samba ɗo e duɗal kanŋe Afrique lanaka ko kalis awjirɗe ɗe ko kanŋe dimo duɗal kanŋe Afrique ko nokku jogirɗo gande bandiraɓe musidɓe tedduɓe wasiyaji 13 ngam hisde e jumre téléphone goo wasde hoolade téléphone sabu téléphone ko kuutorgal tokosal parwongal bawgal samde e wujjede walla ni an e hoorema dokka walla jeeya walla ni gostodireɗa tawa ina yaadi sirruji ma ɗiɗi dartidade ɗo nuldata ɗo ha jananeɗa sabu internet ko tufɗe rendoyankoje jumre mum ala seeɗa tati rentade haala janana haala mbawa ko fuɗɗorade yewtere hakkude sehilaɓe gasoya e ñawore hakkude habdiɓe tumande hen goto woni sababu cattugol nden yewtere nayi haalde tawa ƴattaki sabu ƴattore yadata ko e dande ma hettintede e nofru kala neɗɗo ganduɗoma joyi haalde tawa somtani inɗe jambureɓe sabu kala haala ko boni so naɓorani inde hay goto ɗen gacce walla ɗen caɗele kaɗata tan koɗo maɗo wona a lorlani hay goto jeegom rentade rewɓe e worɓe gueɗe cakan sabu dande ma e photo ma walla vidéo ma ko e gueɗe seedantagal labtugal kaɗoje ma wawde yeddude ko bonnoɗa yeddude woni wulde jeeɗiɗi wasde wadde téléphone ko kuutolgal sirlu kolningal sabu ganduɗa tan ko a haali walla a nuldi kono ɗo nuldal ngal fayto battane mum toon a wawa rende ɗum jeetati moftude dossier média o e heure-uji 12 walla 24 ɗum ko beele so tawi téléphone ma saami walla wujjama wasa yaadude e sirruji kewɗi jeenayi rentade moftude audioji walla filmuji walla ni photoje bonɗe sabu camgol ngol e guyka ka heewi ko bettude walla cukalel ina wawi memde téléphone ma nulda e rendo walla e nokku walla nulda neɗɗo keeriɗo mo famantama ɗum sappo wasde accude téléphone mum e juuɗe goɗɗo bawɗo wujjitadema walla wujjitade e yurnitade hen hunde ɗum ko sabu rentade janfede heewi janfadema komo kooliɗa 11 etade ɓedde karallagal kaldiɗo ma ɗo haaɗi e téléphone sibu e nder temedere hutortoɓe téléphone aji ɓe ko 10 ha 15 tan paami téléphone 12 kala mo aɗa luɓa téléphone ma ina noddira yo taw komo kooliɗa sabu caɗele ɓurɗe mawnude ena mbawi kewde tawa ko numéro ma noddira ete a anda mo lumnoɗa 13 famde téléphone ko jaadiɗo mo accitaki caggal kadi resdetaki hay goto sabu message ina wawi arde caggal ma yana e juuɗe goɗɗo bandiraɓe tedduɓe yo gueno adore nden ɗum noon duɗal kanŋe Afrique on jarama no feewi musidɗo mon Diaw Oumar Samba mbatten hakkille no feewi e ɗiɗo wasiyaji sabu tan en teskade ha tengti noon e nde ɗo hitande hikka nate ɓosoje kamnide kono kadi kersiniɗe jaltoje kala tuma e laylaytirendo tawi ganduɗa hoore maɗa e ɓiɓɓe leñol ngol yo jomiraɗo won ballo on jarama